ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lowre ɓundu fuladu weli ngara ñamanari bafata fasa ko on waktu yoni ha to tigina kame seno wali ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal dialogue national leydi ndi woni kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi ko leydi mawɗo leydi ndi noddi ñalawma hande o fuɗɗi kikiɗe o toon to galle lamorgo to hakkude khalifaɓe diine aada kame dawriyankoɓe ha e société civile kala ma duumo balɗe sappo e joyya to leydi mauritanie caggal seppoji gulɗi jaw bannoɗi toon ɗi laamu ngu taƴi hanki internet to banggue téléphone aji gam ɓeydude jaam e kisal e nder gendiɗi to leydi mali armée leydi mali kame wallidi mum ɓe faama joofama peɗeli ñande nogas e jeegoma to Joara e nder région mo mofti nani nogas e jeenayyi to Meneka mbaɗi toon wargoji bondi faade jambour en to leydi Guinée Conakry wi jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Guinée wonande guinénaɓe hewɓe ne tawe to kaso Mozambique kono noon maɓe ƴewtu peeje kala gam artirde yimɓe mabɓe taweteɓe e nder ɗiɗon kasoji hakkude Algérie kame asmaka ko yimɓe hewɓe juppa toon taw ko ɓaleɓe e nder ɗe ceene bonde ɗum ko ñalawma heccanki ha faynma hanki kala kabruji men manawen ha to Niger Nigéria Libye Centrafrique Afrique du Sud ha to Soudan kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelteya ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawo gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje puƴƴiɗo tonkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Gaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sokawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala
ceerno jibisi holliti on jogiiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa. ceerno jibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en kollaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde nonne kadi diabet e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi anoddimo arokkimo indema e inde nene ma wo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi. ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli. ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wirtaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogii pegge e usula ene nelde e kala bangeji ene itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗ, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno jibisi ne jogii miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nette. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. Yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi jaftay bela ayo bela yoro mi dañi bela. docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena. docteur Djibiso ene habra dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawe to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie. docteur Djibiso ene tawe to préfecture mo 6e. so tawi ari ha ɗona jama goto woɗɗani ɗona miro ko olo sa wiri jungo ma nano galle ɗimmo ene waɗi étage guiri ma taw ɗona tableau ji ɗiɗi ene winda docteur Djibiso grande guérisseur international. ganda a yettima docteur Djibiso. docteur Djibiso safriyanke ngana ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde prostate taw kadi ko diabet tension ɗojjo dumingo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje donkuɗo ɓesnude caɗele jibinirgola ko noonne kadi gonduɗo e dabare o accani kanko docteur Djibiso on cimmiɗo simme bonɗo hanate ƴiƴam muɗum kala. docteur Djibiso sa yiɗi jokkodirde makko ngam andindemo dendagal bandiraɓe kala omo jogui leɗɗe kese bittaɗe giwɗe toon to leydi Mali ha e nokkuji goɗɗi kala. so tawi ko tonggode makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57. so tawi ko tonggode makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp 00 221 77 244 92 81 walla so tawi ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47. docteur Djibiso base muɗum taweteɗo to Kermassar ha hande ne jokki kañum e kiidira ha to Mauritanie kala. musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe njeslaare capantate go duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nati mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba jeheten ko toon to galle lamorgo to haqillaji kala ketti toon hono noddirno mawɗo leydi Sénégal ko fade banggue kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala halifaɓe diine halifaɓe aada e dawriyankoɓe nonne kadi ɓesguji leydi ndi ko wiyete société civile kala ene bisma to galle lamorgo to gam kaldigal e fannuji kewɗi guila to nden kay kisal gueɗe ɓamtare gendi leydi ndi nden kay kisal mum e bertidi gonagal leydi ha e ngaalu faggudu ɓiɓɓe leydi ndi kala kamin kaldata ko fati banggue oɗon fannu ko fulɓe kewi wiide ko nene ko suguño ɓiɓɓe nene kaldata ɗum wona goɗɗo aratane haala ɗum jeeyi sababu mawlidi noddi ndi yimɓe kala noddoto kono dañi hen lundiɓe goɗo hen noddandu ko wayno yeewi askan wi Pastef wone woɗɓe yaadiɓe kala kono Barthélémy Dias Khalifa Babacar Sall e wone dawriyankoɓe woɗɓe jaaɓi nottade ha tenti noon kanko on Barthélémy Dias maire Dakar hankinde bisma e jayinde 7TV dañi yewtude toon toɓɓe jaaƴi no fewi holliti kanko wonno fandare makko landaji lundoɗi kala notto oɗo henno dialogue toon to galle lamorgo to kala koɓe jiiɗi wiide ala ɓe mbiɗon ala e kewendi beele ɗum ne laato kono so tawi ɓe lundima ɓe jaɓani arde ngal ɗo kaldigal e holno ɓe keɓirta koɓe jiiɗi ko ɓe ponno ko nottade so ɓe jottima kamɓe kala ɓe gona e kaldigal ala min jiiɗa mbaɗa 3e mandat walla min jiiɗa ɗum wayani kewendi so heewi tan ene gasa ngal kaldigal ma dañ hen ko suuɓa wona konguɗam ko konguɗi Barthélémy Dias o holliti kanko mo andi mawɗo leydi ndi Sénégal fayidagal mum rokkata ɗum laamade leydi mandaji tati omo andi on koko gayni ha laaɓi ɗum noon o holliti wona mo wonde on wona haydara kono noon kala ko yonti tan foti ko hollirede hewne lawola kanko Barthélémy Dias o arti e ɓen nangaɓe to galle makko ɗum ko hanki yinnoɓe duppude galle makko nayo nangaɓe o holliti hen goto haalata wolofa teni kadi iwani e Dakar iwi koye nokkuji goɗɗi kono kamɓe kala ɓe nangama ɓe tottama police o holliti noon kanko waɗani haydara ko galle makko ne duppire kono kam yo ɓen mbaɗa haqqillaji mum kala duppuɗo galle makko kankam o jeelani jogui tan ko kaɓirɗe makko ma o yene joomum teni kadi o yurmotako ma waɗi hen gueɗe ɗe o foti wadde hen kala keddotoɗen koye on dialogue siftinde on dialogue national o ko fate banggue F24 ko mouvement tafaɗo ko ɓooyani ɓenne kollitino ñalawma hande o manoddu dialogue banggue mumen ɓe cuɓino noon koto jardin mo Parcelles Assainies kikiɗe hande o ngam wadde contre laamu leydi Sénégal préfet mo Dakar haaɗi ngal ɗon moɓodiral kikiɗo mo gonɗen betema laato walla laatotako andaka taw ɗum ko caggal nde ɓe kolliti kamɓe ɓe nottotako maw leydi kamɓene maɓe mbad dialogue mabɓe Guy Marius Sagna hollitino noddi moɓodiral kamɓe kala hande nde ɓe jahata galle Sonko ɓe jaltina ɗum ɓe gadda ɗum to ngal ɗon kaldigal ngal ɓe piɓi wadde toon to Parcelles Assainies ngal ganduɗa haaɗi ɗum wonande préfet mo Dakar gouverneur de Dakar waɗi no wowno wadde so hadde kay moto ponoje tati ha e ɗiɗi kala circulde e nder Dakar département Dakar kala ɗum noon fuɗɗoto ko pecce jamma hande oɗo hen alarba ha faynma pecce jamma janggo alhamisa ɗum noon ko tambade nden kay kisal ngam heɓanade ɓen waɗoɓe fitinaji ke wonde koye moto nde tawno ne yawi weddade hunde ɓenna yaaha majjam mele o tawi goto yiyata ɗum jeeyi sababu beele nden kay kisal dañe alay saago ɗen gueɗe mbasa latade kaaɗe ha laaɓa kono kadi kala caliɗo so tawi nanggama moto mum koko nanguete kañumne kadi gueɗe cattuɗe pawe e dow muɗum siftinde on ñalawma janggo alhamisa goo lewru juin woni ñawore Ousmane Sonko e Adji Sarr ɗum ko toon to galle ñawore nde e nder lamorgo Dakar keddotoɗen koye Sénégal ha joni police fawi juuɗe mum e nogas e jeeɗiɗo hen 17 giwi koto banggue Bignona e wiide jayne ɗe hono no wirno jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu wonande mabɓe mbat loskoji mabɓe luggi no fewi teni kadi hewɓe puɗɗima jagguede e ɗiɗo hen seppoji bannoɗi kame kele kala kono teska hen
ko sukaaɓe heewɓe hakkude duuɓi 17 16 ko ɗen ɓurno yaltude kono kadi wo yetti wo jaari FDS ko police wadɓe hen darde mumen fayidinde o holliti ɓe dokkata fartaŋe hay goto wadde ko fewani walla ni yaade hen ko fewani ko wona ɗum kono to wona ɗum go to Sacré-Cœur nanga toon to Sacré-Cœur nanga toon hanki ko suka waɗɗani wonande waɗɗani kero cité Kër Gorgui ne jogui fettel taw kadi ko automatique woni koye sag makko hollitama noon wona e Dakar o iwi koye nokkuji goɗɗi kono noon hollitama koye Dakar tigui o iwi ko Aliou o wiyete yettonde noon mi haalata kono ɗo samo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ɗum ko caggal nangganoɓe ne jogui cocktail molotov ne jinno wonande duppoyde gam teskede ɗiɗo hen dumunaji kala duppo ne heewi ɗum ko caggal nde ɓe jinno hanki duppude galle Barthélémy Dias ɗo laataki ɓe duppino auto jetteur mbaya wonande conseil jagoɗo conseil hoorejo leydi ndi ɓe duppino wonande autoji wonande Maktar Ba gonnoɗo jagoɗo coftal ɓalli Serigne Mbaye Thiam jagoɗo ndiyam autoji mum duppa Bara Ndiaye gaddow yiyande mum to Walfadjri auto mum duppa nonne kadi ko wayno Aïda Mbodj dawriyanke lundiyanke kañumne auto mum duppa ko wona ɗum ko noon Benno Bokk Yakar ɓe jaltini ɗerewol mabɓe ɓe kolliti koɓe waɗoɓe moɓodiral manggal no feewi ngal hinde meeting ɗum ko ñande tati samedi paaɗo ɓe mbaɗi ɗum koto place de la nation wi Seydou Gueye joguinoɗo konngol gouvernement o holliti kamɓene maɓe jalte deƴƴere mabɓe gam andinde kewendi mabɓe no feewi wiya teɓ hanki ko suka debbo biyeteɗo Fall Fleur ɓurnoɗo biyeteɗo Ndeye Fatou Fall ɓurɗo andirede Fall Fleur gonanoɗo e nder Facebook ne winda lowre makko Facebook ne rewinda omo haali toon konnguɗi nodduɗi fitina faadinde ko leydi ndi Sénégal hanki noon yeeso dik o waɗama garde à vue ɗo sawmo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe keddoɗen ha joni koto leydi ndi Sénégal jeeyeten ko toon to Ngeexooko waɗɗani Mbour ken tolno 30 suka wiya temne hen coordinateur Pastef biteɗo Mamadou Sow ɗum koye seppoji ɗiɓe juɓɓino gam yiddeɓe yande brigade gendarmerie taweteɗo toon kamɓe kala ɓe mbiyama teɓa to ikkade université Cheikh Anta Diop hande alarba subaka yogay étudiant ji jaltino gam barde laabi ɗi hakkude mabɓe ɓen dadiɓe hinde gendarme gaz kamikaje woni ko wedda toon rewɓe taweteɓe to Touba oɗo saaha puɗɗima fofde kenal lakkita ɗum ko caggal nde mbaɗi groupe mabɓe hanki ɓe jeehi ɓe jododi e Serigne Bass Abdoul Khadre Mbacké woni porte parole khalifa général mo Touba ɗum noon ko caggal wullitadeɓe no gas en jeeɗiɗo suka debbo mbaɗaɗo viol tawaɗiɓe viol ko ceerno mabɓe biteɗo Khadim Mbacké jangguinannoɗoɓe kamɓe kala noon ɓe kaali gueɗe kala no jaari on noon ko baɗɗo e soyde hande ne dogui suwa taw yiyede kamɓe noon ɓe gulliti porte parole on holliti hay goto suuɗatamo teni kadi hay goto wonata caggal makko mo feññine ko wona ɗum koɓe dañi joɗoɗade capitaine Wade gam portude plainte kono ɗo saaha kanko on ceernajo ko baɗɗo e ladde o yiyaka taw jeeheten ko ha toon to Beele commune Beele tawoyten toon ko cetal heblowal commune aji guila e golle faggudu ɗe to golle sukaɓe finoɓe e handicapé ji taweteɓe ɗin commune aji kala ɓe cuɓima commune mo Beele yillo yi toon ko Amadou Diop gawlo ɓalejo o yewtidi koye maire commune mo Beele ma en ketto koɓe jewtidi hen Amadou Diop gawlo ɓalejo mo radio Kidira non ɗo hande e wuuro meɗen Beele e ardade premier magistrat commune mo Beele woni Seydou Oil Ka jaɓɓadema hande e ɓeɗo hoɓɓe ɓe gandanɗa hande jaɓɓima ɗum ɗo e nder commune maɗa ɓeɗo hoɓɓe woni holɓe Amadou Allah jarama mi salmini yimɓe Jokkere FM fof kadi mi salmini bandiraɓe heɗotoɓe e oɗo saaha ɓeɗo ɓe mbiyete ko enda écopop noon e nder leydi Sénégal heɓe liggoto koye région ngaji tati ɗi woni région Kolda région Kédougou région Tamba e nder hen nene kala région ɓe ƴetti hen commune aji joni noon won noɓe ndewiri suɓade commune aji ɗi e nder hen ɓe ƴetti tan to Kolda to ko commune goto e nder région Kolda fof ko commune goto ɓe ƴetti e nder région Tambacounda ɓe ƴetti ko commune aji ɗiɗi commune Dialokoto e commune Beele e nder région Kédougou ɓe ƴetti ko commune aji tati
donc holli ɗiɗo commune aji jeegom ɓe gollitta e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi paaɗi ɗi kamɓe noon ko ɓe yimɓe waɗɓe nafoore ɓe keblan conseil ji ɗi holi darnde poti daraade haa ngannda holko woni no commune ɗowirte ɓe mballa commune o holno heɓirta partenaire uji ngara mballita commune o ɓe darano commune o kadi entreprise aji gonɗi e ndeer commune ɗi holno ɓen mbaɗata feere haa mbaawa yoɓde droit ji muɗum e ndeer commune o donc ɗum ɗon ɓe kebla yimɓe ɓe kadi ɓe forma groupement ji rewɓe ɓe ɓe mballa ɓe ko wayno fournoji jambare en walla e geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa ne nawra groupement ji rewɓe ɓe yeeso ɓe keble e fewnugol geɗe keewɗe ko ngannduɗaa ne jibinana ɓe nafoore janngo ɓe kebla kadi sukaaɓe worɓe ɓe les jeunes ɓe kebla ɓeen e kala fannu meccal ngal ngannduɗaa suka gorko no waawi gollude heen haa waawa dañde ɓamtaare ko ɓuri heen waɗde fayde kadi ko ɓe darani sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko handicapé ji rewɓe e worɓe ɓennen kadi maɓe kebluɓe ɓe mbaasa jooɗaade tan tawa ɓe ngalaa dille ɓe ngalaa ko ɓe liggoto e mum ɓe njooɗoo tan ɓe ndeeƴa maɓe mbattuɓe activité ji kala ko commune o liggoto geɗal maɓɓe kamɓe ne heɓoo heen donc ɗum ɗo ko ɗum woni enda ECOPOC ko ɗum woni faandaare maɓɓe arde ɗo e ndeer commune Beele hannde waɗde lancement programme mo ɓe njiɗi waɗde ɗo e ndeer commune Beele o ɗum noon ko ɗum wonnoo hannde dental ngal e ardaade golle ɗe hono sous préfet meɗen mo Beele Daouda Saar ko adjoint makko notanimo ɗo hannde Mamadou Thiam e Mamadou Fade en ARD e denndaangal président commission ŋaaji commune Beele ɗi ko ɗin ngarnoo ɗo ele jeune e rewɓe ɓe e sukaaɓe worɓe ɓe ɓe fof ɓe ngarii e onon kadi wonnon ɓeen ɗo to baŋnge humpitgol kabaruuji e radio ji ɗi en njiiɗo Bakel naaɓe en njiiɗo kadi onon o ngarii donc ɗum ɗo fof ko ballal Allah ko ballal Allah ko ballal enda ECOPOC kadi ko ballal commune o eeyi donc vraiment ko ɗum ɗo wonno hannde dental ngal Allah jaaraama on jaaraama min mbeltima weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma ko ɗo e wuro men Beele non nanirɗen ni ko o woni premier magistrat commune mo Beele woni maire commune mo Beele ko ɗum woni commune keɓannoon ɗo musidɗo mon Aboubacry Diop ɓurɗo lullirde Gawlo Ɓaleejo Allah jaaraama on jaaraama Gawlo Ɓaleejo haa to haalirde radio Kidira ɓundu kala sen ngiwi toon paaɗen ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Keɓe hol kabaruji garandi en to Ziguinchor kikiɗe hannde ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi taala barkatuhu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e parti démocrate woni parti Abdoulaye Wade parti PDS ɗo e Ziguinchor ɓe jooɗi ɓe mawnidi holɗum ñalawma manditare Abdoulaye Wade dañi duuɓi 90 ɓe noddi noon Karim Wade yo ar kañum woni candidat maɓɓe ɓe noddi kadi sukaaɓe PDS naaɓe hay gooto ya e violence baɗowo e leydi ndi hoto ɓe mballu hay parti gooto yoɓe njooɗo ɓe mballa parti maɓɓe PDS haa Karim Wade waawa jortaade e place muɗum e présidentiel yoɓe goppu koɓe njahata eɓe mbaɗa violence ɗum alaa ko nafata ɓe hannde alaa ko nafata ɓe janngo so en ngarti ɗo e département Bignona wuro wiyeten Kappalar kamɓe de ɓe mbaydi boîte secret maɓɓe boîte secret noon ko julliji worɓe e rewɓe ɓe jalta ɓe gona ladde eɓe gonde selbeji maɓɓe yumma arata toon baaba arata toon ha yontere nde timma ɗum noon kala ɗo joola wawi wonde diwan o so yonti ɓiye ma naata boîte secret ene mbeɗa sukkere so tawi natani boîte secret resatake ɗum woni aada maɓɓe koɓe kolli so tawi en ummima ɗo garten ɗo e discours Poul Abil Mamma kanko ardi ɗo catholique en ɓe kanko ɗo ewnima seere ɓe julɓe ɓe yo jalto ummo e deƴƴere mumen ɓe nodda deeƴal omo andina yimɓe noon temedere ɓiɗɗo gorko fof ɗo woni goto ko chrétien wonata ne waɗa violence yaada e mabɓe kono noon ɓuuri hen hewde ɗum noon yo seere ɓe julɓe ɓe jalto ummo e deƴƴere mumen ɓe gartira sukaɓe mabɓe e deeƴal ɓe gandina kadi sukaɓe ɓe laamu wona doole wona gulali laamu ko démocrate ko ma yimɓeɓe mbanma nde jooɗoɗa laamu kadi hay goto wawa ittuɗum ko ma yimɓeɓe ittuma nde jooɗoɗa ɗum noon woni kartal ɗum noon yoɓe garti haqqillaji mabɓe ɓe usta doole mabɓe ɓe usta bonandeji ɗiɓe mbaɗata ɗo ɗi ɓe dutto e démocrate e lawol pewgol ha yimɓeɓe mbawa wonde e deeƴal so campagne yoni goto fof yaara ha hingo muɗum ɗo wawi dañde fof ko Allah hokkuma
so Allah wi ma gona ma won so Allah wi a wonata ɗum wona min haali ko Pol Abel Mamma haali ɗum noon Weltare TV musidɓe Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkondude Sar Abdoulahi Sar yo Allah hokku en walde jaam. Amadou Issaga Kebe en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina sen giwi to Ziguinchor paɗen koto leydi Gambi tawi toon koddanene Abouba tana ɓeɗo hen ɓoftanno ɓe ceenal oɗo hen dogno ben e emprunté mum ɗiɗo hol oɗo fitina no yaari ɗo hen caɗele teskade toon koddanene Abouba aɗay ɓoggol jayde Weltare TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltare TV ko yurmini ko hawni tigi rigui waɗi ɗo henne to wiite Dentin Biriji noon saɗa nata Banjul e saɗa yalta Banjul fof ko ma ndewa ɗon noon ko nokku nokkirɗo ceenal to camion ngaji keewi fottude en nokka ceenal ene jeewiya ene wayno noon oɗo chauffeur de ene wayno o heeɓi ko muusi apparenté ɓe makko ɗiɗo kawri hen e teladial caggal nde ɓen lillino caggal oto to kanko mo rangi ha waktu mako yontide ko ɗon tigi ɓe nokki camion ha heewi ɓe ciftori noon o ummi omo ƴeewa apparenté makko ɗiɗo ɓe kiso noon woodi biɗomo yiino apparenté ɓe ne leeli caggal oto to on tuma noon ɓe mbi yo yuppu sarsa leydi o yuppi noon tawa apparenté ɓe ɗiɗo ɓe ene goni toon on tuma ɓe ƴettiɓe ɓe nawi ɓe ndemban clinique caggal nde ɓe guittiɓe ɗon ɓe nawi ɓe to Banjul to ɗon tigi docteur ɓe mbawi hollidde ɓeɗo mbasi pittali muɗuminete kaalowo e ɗemgal polisaɓe Binte Ndiaye Diatta on holliri tan de ɓeɗo ene woni yimɓe joyo jaggama hen goto noon woni chauffeur camion on ko duuɓi 34 heeɓi wasɓe pittali mun ɓe noon hen goto wiyete ko Aliou Thiam duuɓi 19 heeɓi o jeeya koto Bijilo goɗɗo wiyete ko Louis Mendy duuɓi 18 heeɓi jeeya koto Boursibi ko wona ɗum ko de ha joni Ousmane Rambo Diatta ko jeeyanoɗo e Landa laaminoɗo duuɓi 22 Yahya Jammeh ene wayno kanko tan de o holliri e Landa Yahya Jammeh ono fecciri oɗo waktu ni ene wayno e ɓenayi jewte jamma e ñalawma gam yidde tigui rigui wawde rentinde lando ha tengti oɗo biteɗo Yaya Tamba jaaduɗo e Yahya Jammeh e oɗo biteɗo Fabakary Tombong Diatta mo ganduɗa tawtoy ko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow o wi noon kanko Rambo Diatta de kanko ko sarɗiyanke toon to joɗini Gambia toon to leydi South Africa o holliri tan de e ɓeɗa mbaɗa peeje mabɓe peccorde mabɓe kala gam tigui rigui Yahya Jammeh wawa noddude Fabakary Tombong Diatta lando wawa wonde gotum sa ƴeewi de hay leyɗeɗe tubakoɓe ne cohli Yahya Jammeh saabu ɗum jaltini fodde million ngaji 9 € gam tigui rigui maade nokku mo ganduɗa ko ñawore gam Yahya Jammeh wawa jagguede ñaawe ɗon uyi kono on kalis de ene wawno hejje banggue goɗɗo gam tigui rigui wawa addude ɓamtare koddanene Abouba gam Weltare TV jokkodiratnomon ɗo e Serekunda. koddanene Abouba sen giwi toon to leydi Gambi paɗen koto leydi Mauritanie procureur de la République taw komo tribunal Nouakchott sakti hanki konngudi mum arti ko fati banggue mayde wonande ɗo hen biyetenoɗo Diop Oumar taw kadi mo ganduɗa mayde mum ko hecci hanki wonno ha ganduɗa waɗi fitinaji mawɗi no fewi kam e seppoji tigui rigui o holliti oɗo saaha aɓe jogui hen luskoji luggi no fewi to banggue police mo seeɓa ma hette no fewi woni koye hettede ɗen gueɗe no jarno ko wala ɗum ko kadi ɓe paadi ha ɗin dossier ji kala gasa haala ɓe puɗɗo saktude ɗum no foti yarude ni hen jagorɗo gueɗe nder leydi kame jajkino laamu kañumne holliti oɗo saaha ko fate mayde Oumar Diop aɗa sani haqqillaji mabɓe kono kadi ɓe goni koye loskoji mawɗi no fewi ko fata banggue autopsie mo ganduɗa suwato parde ɗin dossier ji so gasi tan ma laamu ngu waɗi hen communiqué mum mo ganduɗa taw kadi gonga kala hen ɗo feeñi ma ɗum feeñ ha jomen mbawa rewnede lawol so tawi noon waɗi ɗum ko wonande ɓen dadiɓe tuumaɓe kañumen jeeyi on sababu so tawi kadi woni ala ko tuumaɓe wonande koye haareɓe gonno ha ɓen doogui ɓenne kadi ne jiile kala hen ko wawi wonde ko ɗo e dumun gueseɗe kala ma ndewoy hen lawola caggal seppoji hanki mawɗi baɗɗi e nder leydi ndi jeeyi sababu ha internet kuppa hanki jamma on internet ko internet téléphone aji wona wifiji kuppa beele leydi ndi wona e jaam beele kumpa wona so tawi tan wonani ene gasa ma moɓodiri e nodde gam umminde seppoji kame duppo e helo kala ko wona ɗum ko noon kanko jagoɗɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu o yonnani wonande otoji duppaɗi laabi wonande duppaɗi gueɗe kewɗe bonnaɗe o yonnande o hollitiɗe ɗo hen gueɗe kala ne mbawi hewnede lawol taw kadi wayani dani hen kala seppoji kewɗi noon hanki teskama e nder leydi ndi e nder leydi teskama e nder leydi ndi
ɗum jeeyi sababu noon police kikiɗe hanki o police mo migration yaltini police tambiɓe wonande hoɓɓe taweteɓe nder leydi ɓe jaltini kayitol kikiɗe hanki o ɓe kolliti kala koɗo noon nangaɗo e ɗiɗo hen seppoji yo andu kama koko darato e yeeso ñawore ɗum nana ɓe ndentina ɗiɗo hen seppoji hoɓɓe nadde e nder ɗiɗo hen seppoji ɗum ko teskede seppoji bannoɗi hanki o ha suka gorko goto wasi hen fittandu muɗum ton to ɓogge biyeteɗo Mouhammed Al Amina taw kadi ganduɗa ko kural o fella ha wona wato suudu safara ɗin seppoji jehino ha jeeti toon to babaɓe to kay hayɗi nokkuji goɗɗi kala ko wona ɗum ko sarɗiyanke biyeteɗo Ahmed Djiddu erinoma wonande keerol leydi ndi Sénégal leydi ndi Mauritanie nde uddete gam teskede ma wona keerol woto caɗele ɓeydade ɗiɗon fannuji ɗum koye erango oɗon sarɗiyanke gam teskede seppoji hanki ɗi yogay bisuji société ji jaɓani dogde gam rentade woto helede walla duppede ene henni bisuji nawannoji étudiaji waɗanoɓe examen to université mo Nouakchott ɓenne kadi hanki dillani ko wala ɗum ko noon magasin uji kewɗi hanki nder lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gudditani woni nokkuji gam joomen rentade helo caggal kay seppoji bannoɗi toon to Nouadhibou ha waɗi nangaɓe to Joyrad ha e nokkuji goɗɗi kala gam hollirde metti mumen ko fati banggue mayde ɗo hen suka kono hande ɓe kolliti ɓe ɗaccata so wona gueɗe ɗe kala ndewa lawol ɓe ganda kay hol jooɓiɗo fittandu oɗo hen suka ko heddi kala ɓe paadi e laamu ngu caggal laamu ngu holliti koye loskoji luggi woni keddorɗen ha joni koye nder leydi Mauritanie jeheten ko toon to tribunal mo Nouakchott hanki o dari yeeso tribunal yeeso ba hetta ko hoorejo jagorɗo e laamu Mouhammed Ould Abdel Aziz on biyeteɗo Yahya Ould Hadimein on dari hanke yeeso holliti kanko de o dañi diplôme makko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi jeenayyi 1979 guila nden o dañi diplôme makko ɓami liggade gendi leydi Mauritanie mo jeeyano yimɓe ɓurɓe wawde haɓade ko wate mbuñaari guila e guyka ngaalu leydi ndi kanko noon o wona gujjewo ngal leydi ndi ko tuuma ko on dossier wala hen hannde teni wala hen o gollima guila neɗɗo ne yooɓe seeɗa ha yettiɗo heewi ɗo o gollima ko heewi o woni e nder société mo sinim o woni aéroport o woni hoore jagorɗo o woni gueɗe kewɗe o sohlani wujjude kalis genni ɗi ha sako mo daroɗo hen o haali hen konguɗi kewɗi ɗum ko caggal nde o namda namde kewɗe ko fate banggue yogay koppareje ɗe o tuuma omo dirtini ɗum ɗon gouvernement mo leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangére muɗum wolde marché waɗi sifande hanki hakkude me catal ballal association leydi France ballo wala catal balle ma darne e nder leydi Mauritanie gam wawde gollodade yogay pelle balle taweteɗe nder leydi Mauritanie ɓeydude jokkodiral muma teskede guilay duuɓi kewɗi aɓe jokkodiri kono ko ngol wonata ngal catal darnede e nder gendi leydi Mauritanie hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie Mouhammed Bilal Wul Mashouda yuɓɓini hanki jonde hakkude jagorɗe ndeɗon jonde noon ko yurnitade ko fate banggue caktugol kabroji ko wiyete télécommunication beele ne yettoyo e keeri leydi Mauritanie beele finoɓe toon ɓe mbawa humpitade ko yahata e gendi mumen guila to banggue ayaw télévision habrirde nde ha e radio ji ɗi kala beele ɓen giwa e kumpa ɗum woni darde mabɓe teskima ɗiɗo hen lebbi hewɓe hen batti larde ayaw gendi ndi kame ene wonde habrirde gendi ndi kala gam teskade ɓeydudeɓe sembe wonande kumpital e nder leydi ndi kala landaji londuɗi leydi Mauritanie ha hande konguɗi mum ko gooti ko wayno tawassul APP kame sawaba e RFP kame UFP ɗiɗo hen kala eri ha hande ko sumgoji sappo e tati nduɗo hen lewru nde firtete ala kala ko rewi hen lawola sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto saharawi noon gendarme ɓe kutorima sembe mawɗo no fewi ɗum ko caggal nde seppoji juɓɓina toon ñande aset jawtuɗo hen no ɗin seppoji juɓɓina ko yeeso chef de polisario ha ganduɗa rewɓe hewɓe piya hen piile musde no fewi ɗum ko caggal nde gorko goto nottotoɗo Mouhamed Salim Ma El Amin nde nanga hen ɓe jonnani ɗum kono kadi piile bonɗe mbaɗama toon e hewɓe ɓen seppunoɓe gam hollirde metti mumen faade polisario en taweteɓe toon to Sahara Occident sen giwi paɗen ko to leydi Mali caggal jofande konin koɓe leydi Mali e wallidi mumen
wonande wargoji bannude to muura jofande hesere wande kay koye koninkoɓe leydi Mali ɓe faama kame wallidi men ɓen wiyeteɓe ɓen wiyeteɓe wakañeren taweteɓe e ndeka leydi ndi ɗum ko nogase jeegom duɗo hen lewru to ko bireɗo ajura noon ne tawi nde région mo Tombouctou hollitama gon wuuro mbatten wargoji cofɗi no fewi faade jambour en woni civil en ñande nogase jeenayyi ñalawma heccanki o nduɗo hen lewru ndu gonɗen to Meneka tonne kadi ajura waɗani gosi e nder Meneka e hoore mum kene tolno e jeegom infirmiére en duppa toon ne guuri kala e mum noon jofa peɗeli ko ɓen koninkoɓe leydi Mali ɗon ɗo ɓe mbaddanno e groupe akimi hakkude me fama taw kadi ganduɗa kene wona 4 ha 5 infirmiére jafuɗon woni wiyaɓe duppama hen taw ene guuri kono haɗo no gonɗen laamu leydi Mali soit taw yaltinde hen hay communiqué goto wuuro wiyetengo Addis walla ni ene wonde wuuro wiyetengo Songo ko nayo jaaɓe doso en kañumen mbara toon ɓe jeeya koye cetal dana massago wari ɓe toon ko ɓen joguitiɓe armée ji mbaɗe mabɓe jangu e lawol 15 ɓe poodi koɓe yoftotoɓe sous préfet de Farako taw kadi ganduɗa ko biftanoɗo guila tan 13 décembre 2019 kanko on biyeteɗo Aliou Cissé biftanoɗo guilay on dummuna accitama taw biftinama ko groupe armée ji tawnomo e nder galle makko nawimo wo accitama kono noon andaka ngol accitgol mbete wonko totta walla ala ɗo bifta ɗo kene fota wonde kiloji nogas hakkude mum e Ségou wi préfet mo Kolokani on holliti ɗum wo arti e juuɗe mum taw sakti ɗum ko bireɗo Ibrahima Diarra ko on holliti ɗum on noon woni kolaɗo kuuɓal ko fati banggue par intérim e oɗon fannu on holliti wo accitama kono ɓe ganda e taw accitgol makko wonko rewi hen machine kañumne toon accita toon ko otage goɗɗo nangganoɗo biyeteɗo Adama Kolo Tarawore onne kadi wonno président de conseil de cercle de Massina kañumne nangganoma accitama kono anda kañumne accitgol ngol so tawi koye dow sarɗi walla ala wonko totti appel Mali e wallidi mum ko wayno union européenne kame fedde nations unis gam darnude catal walla mbiyen wallidde catal PNUD catal gam yaltinde kabaruji celluɗi gon heblo noon waɗa koye financement mo union européenne kame nations unis ɗum noon waɗa koye région mo Kulikoro kame Ségou ha to Bamako kala gam wallidde radio ji en ligne ɗi banggue internet ha ɓuura wawde humpidde kumpitoji laaɓɗi celluɗi galda e fenade alda kadi e margoyi taw alda kadi e manipulation saabu woni kabaruji kewɗi jaltoji wiya yimɓe mbarama ga kirsama ga taw ko fenade wodani caggal mum ronkeni andude hol jaltinde on communiqué beele kamɓene ɓe mbawa addude communiqué laaɓɗo saabu so wiyama goye wuuro woni hirsaɓe toon goga wuuro ɓe ga mettina kañum nangaɓe kirsa taw ko manipulation tawde gueɗe kala ala hen moƴƴe dewɗe lawol kamɓene ɓe taago mabɓe ko dartinde région ngaji ɗi ha région ngaji ɗi mbawa humpidde gueɗe laaɓɗe ko wayno région mo Kulikoro Ségou Bamako beele hebloji moƴƴi mbaɗe e nder média ji en ligne nde tawno média en ligne hande ɓuuri yawde woɗɗoyde to banggue internet hofgo juuɗe ɓen wiyeteɓe enseignant ji e de enseignement supérieur jangguinoɓe jangde towde woni catal LAEM ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ɗon ɗo ɓe keɓani primaji mabɓe ten ɗon ɗo ɓe gone heɓanade 19 fayma nogasi ɗiɗi lewru dartondu janggo ndu ko fate banggue heblude heɓanade taw ko baccalauréat jogoɗɗo yuɓɓinede ɓe kolliti soɓe keɓani ko fate banggue wonande primaji mabɓe ɗen gueɗe mbawata laatade sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen jonde hanki yuɓɓinama CNT suudu laamu hakkuderu ndu ndun hanki yuɓɓini ɗum kono kadi nden jonde faati ko yurnitade tugnorgal kesal gendi leydi ndi kono kadi tawtorama haute conseil islamique du Guinée taw kadi koye konngol alhaji Mansour Fadiga wo suuti toon konngol makko holliti yiddeɓe kono gendi leydi ndi rentoto nannude ɗemɗe mumen gueɗe parɗe diineji leydi ndi koko foti hormede neɗɗo ne foti hebde wellitare hoore mum wellitare ɗemgal mum
kono wona tan ñingde diineji walla ñingde khalifaɓe diineji walla ni goɗɗum ɗum noon koye ndenka kaɓe jiiɗi yo diine o totte ko wona ɗum ko to banggue dewle ɗe to banggue jangde sukaɓe to banggue nehidi sukaɓe kala ɗiɗon fannuji kono kala ɓe jiiɗi ɓiɓɓe leydi ndi nde bellitte ko wayno goto foof ko yiiɗi wadde ne wawi wadde tawa alda heedi heeɗa guilay seppoji ha e goɗɗum nde leydi ndi wonata e jaam ɗum noon ko hanki hakkude armée kame civil e ɓen tawtoraɓe khalifaɓe diine aada ngam moni kala adda yiyande mum kene ƴellita leydi Guinée to Guinée keddoto ɗena finoɓe guinenaɓe hewɓe taweteɓe to Mozambique to capital Maputo hewɓe ne tawe e nder kaso dombirno Maputo taw kadi ko toon to Mozambique wi jagoɗo affaire étrangère Mori Sanda Kouyaté holliti ɓe ngala toon ambassadeur mabɓe kono ɓe goni gollodirde laamu leydi Mozambique beele ɓen suka mabɓe dumbaɓe toon mbawa ɗaccitede kono noon o haalani koɓe dumbira kadi holno ɓe poti haalaka hen kono yiddeɓe kam ko artirde suka mabɓe taweteɓe toon to Burkina Faso kene tolno e capanɗe nayo neɗɗo woni ko wasi fitta ɗum ne hen wallidiɓe armée leydi ndi ɗum koye janguji ɗiɗi e nder diwana muhuno ko toon ɗo waɗi taw koye otoji mabɓe ko hen janguji ɗi mbaɗi kene wona capanɗe nayo neɗɗo wasi hen fitta ɗum hoorejo jagaɗo leydi Burkina Faso woni Apollinaire hanki darima yeeso suudu sarɗeji leydi ndi ngam hakkude makko e sarɗiyankoɓe warti e yaññade toɓɓe jaƴƴe no fewi toɓɓere ɓurde hen mantene o holliti leydi Burkina wawa faade sumgoji wawa toɗɗade hoorejo leydi mum ɗon leydi ndi dañani jaam siftini ɗon tan hakkude asede aled janguji bonɗi mbaɗi hakkede tolno capanɗe nayyi fittandu heddi ko on yeru hokkiri toon to suudu sarɗeji o wi ɗum élection wawa wonde hen lamɗo kesso wawa toɗɗede hen so wona leydi ndi wona e jaame kisal kono o holliti capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi o saaha nde ari nde tawi ko armée leydi ndi wona efficace kono ɗo saaha mo gonɗen armée leydi ndi waɗi taɓal manggal no fewi ko fate banggue gueɗe ndenka e kisala to Algérie hakkude Algérie kame leyɗele Afrique ñalawma hanki o heccitawel ɗum ko tuggal ma nduɗo hen lewru mais ndu gonɗen tuggal ma tan guila nogas nduɗo lewru ha ettenma nogas e jeegom ndu lewru kene tolno e ujunnaji ɗiɗo e capantato e jeetato ɓiɗɗo Afrique naɓe ɓaleɓe woni weddaɓe toon to Ashmaka kamɓe kala ɓe goni koye ceene e nguleki bonki no fewi wi APS ñande nogas lewru me temedere nogas e tato bedda toon to Ashmaka taw ko ɓalejo holliti ñande nogas ɗiɗi nde kene wona temedde nayo e capanɗe nayo e jeenayo ɓiɗɗo Afrique naɓe weddaɓe toon ne hen nogas e tato ɓiɓɓe Guinée naɓe ne hen Burkina naɓe Cameroun naɓe nonne kadi ko Ivoire naɓe Cameroun naɓe Central Afrique naɓe jaaɓe to leydi Côte d'Ivoire Gambie Mali Nigeria Niger Sénégal kame Sierra Leone ha fema Libéria ɓe kala ne tawa hen holliti ñande nogas e ɗiɗi nde ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo e joyo mbanja toon taw ɓen kala ko Nigéria naɓe holliti noon ne hen kadi jeeyaɓe toon to Gabon Congo Guinée Bissau ha fenma Yémen Syria ɗiɗo nokkuji kala Soudan ɓeɗe kala ene tawe e ɓen wanjaɓe to ɗeɗo hen ceene leydi Côte d'Ivoire noon holliti ne heeɓo artirde ɓesgu muɗum to Nigéria hakkude Niger opération moɓe gummino dental koninkoɓe guindiji leyɗele mabɓe ngam rende keerol leydi mabɓe ɓe kolliti ñande jeegom ha nogas e jeetati nduɗo hen lewru wonande opération moɓe gummini ɓe jooɓima kene tolno e capanɗe joyi fittandu jaaɓe catal biyetegal ISWAB tawetegal leydi Nigéria kewgal wadde janguji mum no fewi ɓe kolliti ɓe tetti hen sappo e tati oto kamɓe motoji kewɗi won hen kadi ko duppa kono ɓe kolliti kamɓe ɓe mbasi hen koni ko mabɓe nayo ɓe mbasi hen oto mabɓe goto ko wona ɗum koye nder communiqué o ujunere e temed tato e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗo jaaɓe Boko Haram tottiri koye mumen armée leydi Nigéria to Centrafrique hoorejo leydi mabɓe Tewodora holliti ñalawma hanki o fandare mum ko yuɓɓinde référendum e nder leydi ndi ɗum o haali ɗum ko yeeso suudu sarɗeji leydi ndi ngam wuɓɓinde wonande tuunorgal leydi ndi ha ɓuura wonde e ñiiɓal to leydi Libi tribunal mo Tripoli ñaawi hanki capantato e joyo jihadiste kamɓe kala ɓe ñaawa ko ñaawore wargo taw kadi ɓe pellano koye inde Al-Qaïda woni état islamique ɗum noon fuɗɗi koye 2016 caggal jangu Mohamed Kharafi ɓe ƴetti armée ji noon ngam jeeyede
ɗeɗona pelle ceɓɓitiɗe kamɓe kalno ɓe nanga ko gila 2017 ɓe tawi e juuɗe laamu ko hanki ɓe ñaawa ene hen noon jeeya koto Soudan ene hen jeeya koto Soudan ene hen kadi jeeya koto Palestine enen kadi jeeyani koye Libye kamɓe kala ñawore mabɓe yani Afrique du Sud Pretoria rokkiri hoolare Vladimir Poutine ene wawi tawtorede sommet BRICS taw kadi ganduɗa ko cetal mabɓe sommet moɓe jogori wadde to Afrique du Sud ɗum ko Afrique du Sud Brésil Russie Inde Chine ko ɓen poti joɗodade ɗum no waɗata koye lewru août ɗum ko caggal nde CPI Cour pénal international waɗi mandat d'arrêt Vladimir Poutine ko wona ɗum ko ñalawma hande o jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Russie ne tawe toon to leydi Afrique du Sud gam heɓanade garangal toon Vladimir Poutine horejo leydi Russie ko wona ɗum ko noon landaji lundu ɗi Afrique du Sud erima wonande laamu leydi Afrique du Sud nde wawata jaggude Vladimir Poutine tottiri ɗum CPI kono noon oɗo saaha Afrique du Sud e hoore mum yidde mum ko yaltude cetal CPI gam moƴƴinde jokkodiral hakkude mum e leydi Russie Soudan dartini hande o wonande kaldigal jaam e nder leydi ndi ɗum ko caggal cetal tafangal yo dokkoyɗe jaam beele guerre o darto kono hande ɓe jowi gam ngakkugol pamodiral ɗum ko caggal ñalawma hankide siifa balɗe 5 yo hande darto kam ha hewɓe mbawa safrede hen to joolam jabeeri Russie watti hebde janguji taw ko bombardement ji giwɗi to Ukraine ɗum ko jamma hanki o bombardement goto yani e takko keerol leydi Russie neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum ko wona ɗum ko Ukraine heeɓi kañumne doronaji kewɗi joyo mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum ko Ukraine yidde mum Zelensky ko Séoul woni Corée du Sud nde wallittaɓe armée ji celluɗi beele kadi ɓe mbawa hande dartade koɓe jiiɗi wadde ko Corée du Nord Pyongyang ko wino waɗi hande kono laataki so weddade kay wonande satellite muɗum satellite mo ene ñukido leyɗele hoddi mum kala ko jogui wo anda ɗum e nder leydi makko taw buusani on satellite noon o dañi weddade ɗum kono ɓakkiti yani ndiyama beddugol ngol moƴƴani ɗon noon ɗo leydi Japon heeɓino joƴƴini kanuji mum wonde so weddima tan koko teɓɓitta oɗon satellite ɓen kam keɓani teɓɓiddemo saka bonnamo ni hawrengol beddugol fewani ɓakkiti e leydi o fodi maw weddito satellite goɗɗo gam ha hande ñukkidade leyɗele hoddiɓe makko kono kadi Corée du Sud e hoore mum yo nani goɗon miijo haydara Arabie Saoudite ene heeɓo uddide demuɗum hayaji wonande hajjiyankoɓe hitande 2023 ɗum laatoto ko 26 lewru juin dartundu janggo ndu ha 2 lewru juillet so jomiraɗo haaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiiranen